wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idiya deni en battita dabare kulaku en battita dabare gadda da gunni e bandu fu nay mede hanteten ana e koy mede en kanteten dum hana bi jawdi no mara na imada nyamnaadi dum anni ande hoore ma da remata sodu tractor mada asodi tractor mada fu rema gese ladde ne heewi kanan ko be hokkan e leydi illa da be hokkan e leydi deme en demi fu deme dum e nyamne na imede hana ke en tonna e lumo fay en sabi maro sabi bambari kaado ya fellamiya fella na imada beeda arema dum no be ji ada kasi nyamna na imada ne imada fay kasi tonna ada gadira ko han ama handen en ji do Brazil be nyamna ne mabbe do To bandal be dum hanjum ne ko fina tawa me insha Allah neddo wadi ni insha Allah wa yi den kenan wana ko no bete don insha Allah yaha yeso insha Allah to jahi huka tiles di huka on jai duma sha'ani lati duma gaina hu latini kaka jamanu wato no hani ko fina tawa me insha Allah ko mo tumi na jaharu di terre di insha Allah no hani sora di lutani hi seddan hi kama ko sora te merre dalate merre insha Allah ya soda darakta mudun soda kaya koda ya irnde de wa'ata di ho wadi di huka der to wala to ma iya kama shudi ki darakta ka de dudi so no hani wada ra jale don jale dudi no kewu der soda heba ga en didi walla tati wada ka kugal sha so munyene en jala on jado to gonu wallahi hendudu watta e lesdi wallahi samno on jaa gonde tambade mi wallahi fi dum no ande kawai se duma se yafende tan so ko jidi mi wi'a on bibbe fulbe insha Allah bagodan do huka lakki hundu dude do huka sha Allah heba dido tato nayo wata be der harka gwamnati to ndi min gala sambe der gwamnati hanjum huddo dan tamen dum fi keba bibbe maada tato nayo pa soja go lato ko o modibbo gwamnati ko o goddu ni no habade du wi der wuro maada amari bibbe hari jobi ni hibbe hukana ibe der gwamnati to kuma dum fi hanjum walla tamen min bada ka hajango fulfulde amma to nji be habe be huto mbi kambe tan min dalata der duma sha'anu gwamnati bande fini fuka menon be badanta dum fi bande fini fuka so